ñaagi Allah noon eɗen ñaagi Allah noon yo Allah hokku en yo Allah hokku en jeeyede e leñol ceerno leñol ceerno julde sen jeeyaka e leñol ceerno julde jeeyaka e leñol ceerno julde yo Allah waɗen yiɓɓe ceerno julde yo Allah waɗen kan yiɓɓe ceerno julde fof ɗum Allah waɗni en fof ɗon Allah waɗani en ko jeewɓe tan woni ɗo ko jeewɓe tan woni ɗo eɓe e taariɓe ɗumen ko takki ɗum e ko taari lawɓe jeewɓe lawɓe jeewɓe e jaajaɓe jeewɓe jaajaɓe jeewɓe ɓen tan woni ɗo ɓen tan woni ɗo en jettiri Allah jettiri Allah waɗande en ni o waɗande en ni o parnoɗen wonko Allah waɗani parnoɗen wonko Allah waɗani en jeew seydi jeew mbiyen jeew oyi mbiyen jeew mbiyen jeew mbiyen jeew mbiyen jeew mbiyen jeew mbiyen jeew seydi jeew mbiyen jeew cuuɗen juuɗe men dow cuuɗen biiw mbiyen jeew ceerno juuɗe jeew ceerno juuɗe jeew ceerno juuɗe jeew ceerno juuɗe jeew nela alal nabi sallah sallam oyi sallallahu wi hafiz alqur'ana goto hafiz alqur'ana goto so jeeyama e leñol jeeyama e leñol kama kamɓe fof fonnoɓe naade jeygol mawɓe nadde jeygol capanɗe jeeɗi ujunere goto o en nandu min aljanna so hoddiro noon so hoddiro noon enen fof en goni hefere enen fof en goni hefere ceerno juulde goto ceerno juulde goto ene wawi defade en wawi defade naten aljanna naten aljanna goto goto joni noon so yimɓe jeeyama e on o somi jeeyama e on ene poti farnade ene poti farnade seydi jeew seydi jeew ala ko mbawɗen wiide ceerno ala ko juulde mbawɗen wiide ceerno juulde sona seydi jeew so wona seydi jeew enen fof enen fof ken yiɓe ceerno juulde ken yiɓɓe ceerno juulde hay goto hay goto wawa wawa farnade farnade wiya ene ɓuuri ene ceerno juulde ɓuuri ene ceerno juulde e jal e jal e oɗo diwan e oɗo diwan seydi jeew seydi jeew ceerno juulde jeew ceerno juulde jeew en itti yaware ceerno itti yaware ceerno ceerno juulde jeew ceerno juulde jeew en itti yaware itti yaware ceerno juulde jeew ceerno juulde jeew on nawi cuɓolako nawi cuɓolako haɗa haɗa hay haɗa jeew kala ganduɗo o wi kala qur'ana ganduɗo qur'ana ene andi ene andi ceerno juulde jeew ceerno juulde jeew ceerno juulde itti yaware ceerno juulde itti yaware ɗo noon ceerno juulde jeeya ɗo ɗon ceerno juulde ko jeeya ɗo ceerno juulde ubba ɗo ceerno juulde ubba oɗon gandi kay jonde nde oɗon gandi kay jonde nde ene nande jonde e nande jonde ceerno juulde eɗen jiyanno jolle kewɗe en jenno jonde kewɗe kono hono ndeɗo jonde oɗon honde hen jonde ceerno weeɓani ceerno ɗum weeɓani jolle ko ɗiɗi jonde ko ɗiɗi nde aduna laami aduna laaɓi ene l'islam laami islam laaɓi enen gandi ndeɗo jonde guila puɗɗiɗen ko l'islam laamini islam laaɓi nde jonde nde garɗen nde seeɗa fuɗɗi aduna naati hen seeɗa almuɓe ɓe garitiɓe guila nden ko qur'ana jangga caggal ɗum ko mawlidi nabi sallallah sallam ha heeɓi ɗo en gandi jonde nde ko l'islam laami jonde nde jettiren ɗum Allah alhamdulillah yimɓe noon o wi yimɓe so noon mbaɗi jonde Allah nawi drapeau drapeau ɓen julɓe ene pour yettude ɗum Allah mbaɗeni juuɗe en dañi ko weeɓani dañde ɗeɗo jolle ma won nande ɗumen mbiya min jahata sabu ko fijirde won toon walla ko la'ibu won toon walla ko lahaw won toon kono ko Allah ko hulno fof Allah dandi nde wonno Allah kañum tan jeeyi kanko jeeyi tagore makko no wela fof o wattiraɓe hay sinno anniyonoma anniyama wona ni Allah wattirini en jetti ɗum Allah eɗen ñaagui Allah enen arɓe ɗoɓe e yinnoɓe arde garani enen fof yo Allah waɗen yarnaɓe yafa kala men gardunoɗo e haaju cuuɗiɗo e peeño yo Allah humto kala men gardunoɗo e rafi cuuɗiɗo e peeño yo Allah sellin eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗa men barke enen fof waɗa barke e ƴiƴe meje men barkeji dañaɗi ɗi yo Allah hokken fannide en dañi yo Allah hokken fannide en dañi yo Allah hokken fannide yimɓe so dañi ceerno julde hay hunde dañi en nonkani wuuro jibina ceego ceerno julde jibina ko ceerno julde wuuri ngo ceerno julde maayi ngo ceerno julde ubba aɗa yiya yanani mum ngon wuuro mbal kistaki ha aduna firto hoɓɓe kelle on dañi rayi eɗen parnoro neɗɗo ne parnoro ko wona ɗum kono enen parnori ceerno julde jeew Allah subhanahu wa taala omo wawi rokkude ko ɓuural qur'an
ko ɓuri alqur'ana omo wawno wadde ko ɓuri alqur'ana kono o muuyani ɗum Allah subahanahu wa taala o wawno wadde ko ɓuri nelaɗo Allah sallah sallam kono noon o muuyani ɗum on wawno rokkude nelaɗo sallam haqqe no yiɗiri ɗum ni ko ɓuri alqur'ana kono o muuyani ko bagara naasi o hokki nelaɗo sa sallam bagara naasi Allah hokki ceeru julde aduna o foti seedi ɗum noon ko ɗo jeeya ko ɗo jibina ko ɗo mawni ko ɗo ubba sen jeehiɗa seeɗa juuroɗenmo en jettiri ɗum Allah cubalaago nawirayi tawde noon en parnorima ceeru julde ko parnoɗen ceeru julde ko enenne parnoɗen ɗum holɗum Allah tagi en enen laami koye men en jibini ɓesguji men mbaɗen ɗumen e alqouranil karim ceerno julde jeew nani ceerno julde wona cubalagu nani ceerno julde wona kaalis nani ceerno julde ko qouranil karim ɗum noon sen jibini ɓiɓe men mbaɗen alqouran jal inne mum ne yaaji hay hunde nawani jal dow sona barke ceerno julde nawani ɗum dow sona alqur'ana nawata neɗɗo dow ko ɓuri alqur'ana ɗum noon jangguinen ɓiɓɓe men alqur'ana jangguinen ɓiɓɓe men alqur'ana sen pamnorima ceerno julde wona gonga mi jangguinen ɓiɓɓe men alqur'ana wona sen pamnorima ceerno julde wona gonga men kadi janggen kala ko jangete qur'anul karim ardi janggen kala ko jangete wona ɗum ko liggoɗen haɗa sen mayde liggoɗen dañen ko ñamɗen e ko ñamminɗen liggoɗen dañen ko ñamɗen dañen ko ñamminɗen liggoɗen dañen ko ñamɗen dañen ko ñamminɗen tedden e nder hen so ɗum gasi ko diine Allah tagraɗen diine Allah wiyanima oto liggo diine Allah ko ɗum tagreɗa kono diine Allah wiyanima oto liggo diine Allah wima ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa iqami salat ita'i zakat sawmu ramadan wata hajjul bayt man istata caggal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadan wa hajjul bayt man istata caggal gonɗinde Allah deweteɗo Allah so wona Allah gonɗina Allah subhanahu wa taala kañum neli nelaɗo Allah sallah sallam wa iqami salati ñimna julde ɗe none wirani ñimnoya julde nde tone wiyato ñimna julde ɗe ndene wiyande so tawi korka ari kora so tawi a dañi ko askini gaska so dañi ko jaruɗa makka jaaha makka kajjoya yo Allah hokku en yaade makka juuroyɗen nelaɗo sa sallam ɗum ɗon ko gueɗe tati wone aduna janggen liggoɗen ndewen Allah so gonguel ne heddi so gonguel ne ni batane kam en janggen ndewen Allah liggoɗen jangne nde fannuji ne mbayi leydi liggoɗen fannuji ne mbayi leydi ndewen Allah julɗele ɗe woni farilla ko heddi ko ko naafila gueɗe tati woni hen janggen ndewen Allah liggoɗen kala hen gueɗel koko ɓeydanma wona ko ustanma hay goto meeɗa yiide hay goto meeɗa nande neɗɗo janggi wawi jangne ɗe ustimo wona gonga wonande aduna nde wona deftere Qur'an nde sa janggi a wawi ɓeydere tan ustatama ko liggotoɗo omo daña kanko fo oto jiiɗama foof omo liggo caggal dewal makko e dewal makko Allah omo liggo so ɓeydanimo ustani oto jiiɗama foof nde waktu woni foof haaju makko ko julde bonnimo tan ko ndeɗo julde bonnimo tan ko ndeɗo julde ene meeɗa nande ɗum ɗum noon janggen liggoɗen ndewen Allah janggen liggoɗen ndewen Allah jettiren Allah ko Allah hokki en ko holɗum Allah hokkima cellal
cellal ngal kono weltini hoore ma cellal ngal dokkiɗa ngal geɗe tati dokkirɗa ɗum wondude haqqille janguirde haqqille o e liggorade haqqille o e rewrude Allah haqqille o e jokkude enɗam ñalawma o noon o yooɗi o feewi ko paandino ɗen e ñalawma he fof Allah waɗani en ko ɓuri ɗum enen fof en jetti Allah enen fof en jetti Allah en jetti jalnaɓe wonɓe sababu ndeɗo jonde en jetti ɓe nodduɗen nooti en ɓe enen jalnaɓe en jetti Allah en jetti ɓe nodduɗen nooti en ɓe gila arfunnaɓe ha e kahaynaɓe en jetti Allah en jettiɓe kala to neɗɗo ummino sababu ndeɗo jonde addi ɗum en jetti Allah en jetti ɗum no Allah ittirimo dokku makko addimo ɗo ni e cellal e kisal yo Allah nawtirmo noon Allah ne wawi noon yo waɗan en noon bi jaahi rasulillahi sallallahu ndeɗo jokkere endam yo Allah jokkan en ɗum hay hunde fandaki hen sona jokkere Allah caggal dewal Allah ko jokkere endam sa nani dewal Allah tan jokkere endam na soomi e nder hen en dewi Allah en jokki endam kala ko hulano e jonde he Allah dandi kala ko hulano e jonde he Allah dandi kala ko jinnanen e jonde he Allah waɗani en enen fof noon en jetti Allah en nani ɗo yimɓeɓe fof jetti Allah jetti Samfarba Dieng eɗen ñaagui Allah tawde kay ko jettiɗen ko gonga e men eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu gurdam makko hollum neɗɗo ene foti yettede neɗɗo ene wawi darade taw o darani ko galle makko tan ɗum ne weeɓi ha maaƴi kono noon darade wona maccude Allah wona maccude julɓe fof kala julɗo jiiɗomi yo welto nden darde settije nden darde noon Samfarba Dieng dari enen ñaagui Allah yo Allah junene balɗe makko anniya makko mo jogui arsugo makko heɓani ɗon anniya mo jogui o yo Allah hokkumo arsugo ɓurɗo anni o Allah ne wawi noon enen fof noon yo Allah hokku en ko jiɗɗen ko goto fof wonko waali e reedu mum goto fof wonko waali e reedu mum ene yiiɗi wadde haɗi ɗum wadde ko arsugo kala e men ko neɗɗo yiiɗi wadde tawde kay wona gofol omo anni e ɓerde makko so dañi o waɗat yo Allah hokkumo on arsugo beele o daña o waɗa kono ko waɗɓe mbaɗi ko sari fo haali joni en mbi gurdam Samba Dieng ene yooɗi en hunde noon so yooɗima a ñemtinat en parɗinima ceeru julde se janggen Qur'ana jangguinen ɓesgu men wona gonga eɗen parɗini ceeru julde ya loken baka ceeru julde ko jannguno bagara ha naasi e tampere makko e yidde makko Allah fodanimo baraji ya Allah rufɗum men kala simin mo jannguno Allah jaɓanimo o tampi hen tampere makko Allah hokkimo o dañi hen hunde yo Allah ruf ɗum e men enen fof koye ɓesgu makko en jetti Allah noon on jarama ko yiɗɓe ɓolɓe goni ɗo somin mbaali ni somin mbaldi ni somin ñaldi ni on keppata on kaɓata kono noon ene waɗi gantu min jetti Allah min jetti on haala saɗani saɗi ko haaldide enen wonɓe foof yo Allah yuppani yurmede mum yo Allah yuppa men yurmede mum sukaɓe worɓe on jarama sukaɓe rewɓe on jarama mawɓe on jarama on dokki min haqqe amen ha timmi almami nani ene welti ene weyti on dokki ɗum haqqe mum pawɗon ɗo ko nelaɗo sa sallam ko haaloɓe nelaɗo sa sallam tan ɗum noon ɗum waɗi min keppani min kaɓani jonde nde yooɗi garɗi ɓerde amin ɓuuɓi ɗum noon min belti emin jetta a jalnaɓe jetten Allah en dañi almameɓe ɓe mbeɓani dañde almameɓe ɓe mbeɓani dañde almami ne wawi wonde almami kono taw wona jillodiri o yimɓe so tawi o jillodirta yimɓe o andata ko moƴƴere woni toon walla ko boni woni toon o jooɗor tan o jogo jikke kono inna ba'da zanni ismu kala jikke ko bakkat kono sa naati hen ha andi ko woni hen ko sa tawi ko bone
moƴƴa haajuma sa tawani ko bone jooɗoɗa kamɓe noon finalement ɓe hokkiɓe arde ɓe jillodira yimɓe haaɓe gandi ko woni hen ko ɓe tawi cakan ala hen ɓe jodde men so cakan wonini hen ɓe gontaɗo haaju ɗum noon ɓe jetti Allah ɓe jetti en yo Allah junnenen ɗum ɗo yo Allah ɓeydan en en duwinoma rawane Allah jaaɓi taweɗen hikka eɗen ñaagui Allah yo Allah hokken tawede o saaha mo wuuri tawa ɓeydi e diine men en gustaki en ɓeydi aduna men Allah ne ɓeydi barke e ɓesguji men gila to jangde alɓurara haa to jangge aduna haa to liggey men ene waɗi resi